anda hokkude gorejo ma iwɗo Europe. Ko an waɗi ka? Na an waɗi? Awa on ɗon on si ko ɗum ɗo mi selata on ɗon. Min on ɗon. Ko laakara. Falla menasude ka? Mi menasama ko fiya accu en cas de problème haray mi tawoyaka. Ko ko wonɗa créé ɗo. Yawgol waɗa attaque ka oya, ka Aziz, miɗo andi ko an waɗi ɗum. Accu. Accu, ta créé an hoore ma problème bama. Min lan haja ɗum. Ta créé an hoore ma problème. Min lan haja ɗum. Awa hara. Ina andi ko mbala makko min. Miɗo andi ko an tigiri ɗen andi. Ko mbala makko min. Goɗɗo haalan talan ɗum miɗo andi ɗen andindiri na hanki hande ndirdirɗen. Duuɓi jelu ɗen wondi. Donc miɗo anduma. Kala ko eɓɓuɗa min mi faamay. Si a jaɓi noon, accu. Si a jaɓaali, continue. Et puis, fii Allah wooti annabiijo. Min, si tawi ko sabu an wonɗa waɗirde ɗum. Si ko sabu an wonɗa waɗirde ɗi problème ji, attaque oya ma goɗɗum ngon ton. Ila hannde naɓi yeeso, hay sa waɗaali. Parce que fii ma yalti ka ɓernde an, ila ɗo naɓi yeeso. Hannde kadi ko ma pillan. An janti min mbawata jokkude gorko ɗiɗo. Gooto pette min mi jokkata. Yaaɗa hannde, yaaɗa janngo, jokkaɗo, sella jokkitaɗo, mi watta ɗo. Mo jonnuɗa ala on kon hannde kadi moni kippude. Ko lutti ko mi haajaaka. Hay mi jokki goɗɗo goo hannde kadi. Anndu ko mot de passe ɗon. Ko on Aziz ɗon. Ko on ɗon. Yaltiga, yaltiga. Mi naafiyata, mi haalane ko ɗum addira ɗo. Mi haalani ma ko naafiyata. Min sa a sikkurande kadi mi wulete sa memi lan anday. Finalement. A ɗimi addi cikki. Allah wallima. Allah wallima. Si mi nangima. Wona hakkiri. Nene Hajja. Naam. Jaaro mi alaa ɗaanaade ni. Ko fii honɗum? Fii golle mon ɗe no maapinilan ni moƴƴa. Mi yiɗaa yeccugol ɗo. O faami. E ko goonga, dalanda jombaama. Mais e nder ko jombaa ko, te ma laatora noon. Mais ɗum laataaki noon, fii yo luttu ɗon. Mi anndaa si on faami. Ɗum tun mi faami. E ko piindiyan ɗan kon saaki liƴƴi ɗin. Ko ɗum tun mi faami. Acce mi, a wiyanno on jombetaake, on jombaama. Ya felliti o luttay ɗon. Ɗum anndi piiji o mi Ya felliti o luttay ɗon, o jiido, o heɓa saadu e sayidu e dabbotooɗo. Non, non, non. Ay, ko ɗum, o naatataano. No, iɗon e piège, on anndaa. O naatataano. Ko mi faala, ko mi gollirta kon, zima e mara datta. Kadi. Inni, ko ma o jombe, so jombaama. O naati ka gorko on ɗon. Hiyo non ko zima e mara tatta, miiji e ko faala waɗde. On faami? Ko ɗum ay non zimba e mara tatta waɗa hara o naataali. Zimba e mara tatta moƴƴini lekki jonni lan. Yo mi jon, waɗon ki ka newre mon, adde tu newre mon nden. Adde tu, waɗon ki ko juuɗe mon ɗo. Nangon ki lekki kin. Jokko laawol ngol yon haa ka tumbere salo makko. Kanko dalanda. On faami? Ƴetton ki lekki. Waɗon ka julle makko. Sincèrement ko gollan fii Allah Nelaaɗo. Nene Hajja. Ko mi inni on kon, nane ɗum ɗon fii Allah e Nelaaɗo. Waɗon ko noppi mon. Jentoɗon lan. Ɗon anndi ko golle fof mo wonɗon. E nder hakkunde baaba gootooɓe. Ko karan lekki nangirta ɗon. Si na wano am min, miɗo anndi ko mi anndi ko. Hakkunde baaba gootooɓe ɗiɗo. Fii affaire fooɗi ma fooli, fii no goɗɗe maɓɓe foolira, ko tawde ma karamokoojo no anndi piiji buy. Mi o mon ɗo yide ɗo. En 2009, lan participe no e ce que pouvoir sendidi. Ko min waɗi piiji ɗin ton fop. Ko an gollanayno? Ko min, goɗɗo anndaa, ko min gollanayno mo. Kono ɓay hannde fewndorike ni, miɗo suuɗi fii to goɗɗo annditu. Ma goɗɗo wora toon innde an haa ɓe nodda lan ka procès. Jooni noon, mi lanndike ma naane, si a naɓay lekki kin. Ok. Ɗo mi waawata naɓude lekki kin toon, fii honɗum, dalanda no anndin mi. So yilan toon, elle va penser autre chose. Donc, haray piiji men ni fof woni. En cas, yo mi arde ɗon tun o caalolan daande ma ɗum goɗɗum ngo, e jinnaaji an itta ɗon hoore, enen tigi en heɓay, e ɗuma, So, ɗum a njano. Ka. Ko mi faala ko waɗe ko min ni on kon. Onon ma ɗo ɓiɗɗo mon on, naɓa lekki kiifino, ki memira ɓandu makko, ɓandu makko ndun. Wondir kaami ɗum. Si ronki artugol ɗo, mi yuppira tuma ka hoore ko mi yaali ɗo. Alaa ko huɗoɗaa. Sa inni jooni yo men naɓu mema ɓandu makko ndu. Jonnay am yo. Ɗo mi ɓurata ko fenaande goy. Ebba nene no weli. Ebba jawdi no weli. Mi wondi. Kono he kam wona. O fiyo gorejo ma. O wayi gorejo men ye. Ko gorejo ma de. Parce que min gorejo. Parce que ko gorejo ma de. Ko Allah yira nelaɗo, ko am mi yiri mo. Ah, docteur. A faami? Min muna on programme ami on. Ilan ni sortade mo. Parce que ami, sa jindidi e ami, a naatay ka yaltata. Min ami, c'est une fille que j'aimais tellement, tawi mo welalam. Mais ami na tagaɗo. Ami, sa yi mo jala ka ñiiƴe, a sikkay ko neɗɗo, kono nder ga moƴƴa. Et puis ami, ko bandijo ha yaltoy. Min ami a pewna ɓalan kaso. Ami ƴetta mbuuɗu, ƴetta conci, piiji ɗi jeena 10. Jakay mo andi o wujjay woni. O adda o halfina ma. E hoore noon kadi kon ko woni wujjude. Jaka ko nene makko kadi woni wujjude. Si mi fenay ko mi ɓii fat. Nene makko o wujji. Min mari ma noon feeno mi fokkiti voyage gol. Après, min ni jooni wota mi yahu mi naɓora mo mbuɗɗi ma ɗon no conci ɗin. Min yo mi ar ka maɓɓe mi artira. E hoore noon kadi kon ko wujji jakka, hari ɓe ƴetti fof ɓe fawi mi honno, miñam makko, baaba gooto makko on. Kanko e nene makko eɓe bambodiri e hoore ɗum ɗon. Gunji um moggo ɓe naɓiri ko laahara koyɗe. Nene makko no nawni ɗon, o tefata sakko nene makko lando. Sina biro makko on. Haa no ɓe mo waalori maayi ni, ami tefaali landaaki. He, tagaaɗo si woni alaa gilngil ɓernde. Miijitotaako, alaa gilngil ɓernde, yurmetaake. Accu hakke mi jaɓana ma. On welaa wonɗo. Anndi min ko ɗum waddi lan e ami, min ami sabu makko wanno mi waali e kaso, est-ce que hari on anndi ɗum? Min ko sabu ami waɗi mi waali e kaso. A waari ko ngon, ko ngon min mi fokkiti min kadi. Ko mi innuma o ukkete e nambara. Bete hara bete kanko fenugol ngol tun, kono o fenay, o wujjay. Et puis mo jokkodiran ma kadi e jeune jo bandijo ɓurɗo mo wujjirowo, wujjirowo ndowru hay fimoru dorogu. Ka hiiɗa mo, o fiimay dorogu, o fiimay sitte, piiji ɗin foppo o memay. Anndi min bete, mi haylo togo e mi hewtitata ka amen. Min bete ko ɗum ɗo. Mi wiya mi wona balɗe ɗiɗi, balɗe tati mi hewtitata ka amen. Kono kanko problème makko on fof ko nguyka kan e fenande. He, awa o heɓi golle. Ko ɗum waɗi min ni ni, ayi hay ka maɓɓe mi yaata. Mi hammata ka maɓɓe, mi hiɗa min hiɗa. Depuis nde ñande mi yalti ka police ɗon. Depuis ɗum min ni min e ami on. Problème nambaraji makko ɗin ɓe géray ton. Min on ami na gorejo an hande kadi. Ah, min kadi le ɓayna min. Fi honɗum? Ɓayna min. Si goɗɗo woni ha sabu makko woni a naati e mbabba. Haray on ɗon a selde on ɗon no ɓuri. No ɓuri de. Eyyo. Min de on min billahi. Onon on heɓali min ko mi yiɗi. Min ko ɓa mi yiri mon caractère ɗon taw min mi hulugoy. Et puis ɓa mi yehi nene makko ene yo nguyru. Ɗan min kono wana ɓe sokimmi. Muñƴo. Ɗan kono waɗi aɓe sokimmi. Ko iPhone goɗɗo yo wujjoy, 13 Pro Max jo. O addi o halfini lan. O inni wo ko gorejo makko wo jonni mo. Ɗan noon iPhone ji ɗin ɓe localisé. Ɓe localisé ha ɓe reɓɓi lan ɓe uddoymi kam babba ɗo e ɓe anndude tawi ko kanko ƴetti tawi, tawi woni tawi ko toon mi waali. Babba yahata. Ha hande mo a waɗali hay paɗal soori sakko teni. Min mi ala affaire makko. Joni yo jokku ko jokki, jokku. Ko Allah waɗi ko am mi yiri mo mi avertise law. On geray toon. May. He?